tedduɓe daroɓe ayawo pindi tv on calminama e inde on manama e jettode eɗen ɗo ha joni e o welo welo ganda woni dendagal ɓesguji leydi sénégal naaɓe guila ñaale oɗo alet jawtuɗo ɗum koko yewti e nguɗo polgu yaaju ganduɗa leydi sénégal dañi ɗum e ɓe ganduɗa kañum ngol leydi maroc e guel o kawguel africain ko weli hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e joyyi caggal nde baroɗɗe gañi nguɗol polgu toon to raba to lamorgo leydi maroc mo hanki o ɓe jaɓɓama toon to ganduɗa kañum woni bowal laaɗe diwoje ngal beltiagne toon to dias mo hande o woni ñalawma seppo e nder dendagal wertago e Dakar ngam yiidude e ɓe ganduɗa kañum goni ɓesguji e leydi ndi ha joni eɗen tawe ɗo ɗo ganduɗa kañum ɗo woɗɗani weeɗo rond point ɗo ganduɗa kañum woni pont mo an ɗo garɗen yewtude e bandiraɓe yimɓe gummima e nder jokli kala e nder lamorgo ngo Dakar e nokkuji taari ɗum kala ko ngam arde e yiitude ɓe ganduɗa kañum woni mbaɗoto teddungal leydi sénégal ko noon tigui holno mbirunoɗen ni ha joni eɗen ɗo e rond point mo an walla mbiyen pont mo OMG ko yowiti e jaɓɓade mbaɗoto teddungal leydi sénégal ñalawma hanki caggal nde ɓe jetti toon to bowal laaɗe diwoje ngal Léopold to ganduɗa kañum woni dias hande noon ko terto ganduɗa wanma dendagal ɓesgu leydi sénégal naaɓe foof nenen jalta gam yiidude e mbaɗoto teddungal leydi sénégal en dardi e musidɗo goto musidɗo inde yettoɗe Djiby Dia to jeeɗa mo Dia wuuro wiye Gawul holko hujji sababu garagal ma ɗo sababu garagal ngal ɗo ko weltare rek ko weltare wax degel ko weltare ndax sénégal so yeehi ha dañi deuxiéme ɗum ɗo no hoodere deuxiéme hoodere vraiment ko weltare men par ce que min to gommi ɗo sah koye dawol gonnumi mais min gar haɗa mbimi haade wajiɓe ene gardal min dal vraiment il faut mi yaha mi tertoyoɓe mi tawtore comme no wajiɓe hono min tawtoreteɓe mais vraiment tawi ko Allah ko weltare mawde walla Allah komi belti ha ɓe roccigani mata ko Gawul Faye sah Allah e weltade holno gurɗa match o on jour e match o kay vraiment tawi ko Allah weltare e kulol foof mbaddumi par ce que surtout nde mbi pénalty waɗi nde nden kam ala fof kedden par ce que min mbaɗno ko jaɓannomi komi gif keɗotomi ko radio mais nden mo rati wajo rati pénalty ne ko nden nangumi tale ɗe jeemi gandu mo rati ko nden noon haqqille fuɗi artude mais vraiment emin ñaagui Allah yo yaaru yeeso no feewi sa sakitani somin dañi min jiiɗi ko wayni coupe ne ara ɗo moƴƴi men trop min belto hen vraiment sénégal fof gorum hay hanki wonno birtimiɗa mi andal ɓe ganduɗa mais jiwi ha dow piigam juuɗe en belti par ce que min gandodira mais ko weltare rek weltare so waɗi fof beltoto ɗum noon vraiment min ñaagui yo yaaru yeeso vraiment min beltima affaire o ha gandu noon ha gandu inchallah ha gandu galle kulɓal en inchallah ha fuuro voilà donc on nani ko musidɗo meɗen ummi ko jeeya ko toon ɗo cuuɗi meɗen to Gawol toon to région de Matam kono noon haɗani mbiɗen ko sénégal naɓe foof jendi oɗo ñalawma o ndeɗo weltare donc noon faati en jokkata ko yewti e ngalɗo tetugal ganduɗa baɗo teddungal leydi sénégal nene terte ɗo ete nder boli lamorgo ngo Dakar Jahariya biranira mamma jeeɗa Orkadiéré jeeyami holko jii sababu garagal ma ɗo en addiyam garal ɗam ɗo ko weltade quoi sénégal ko ɗefti o par ce que weeɓani quoi fodde équipe aji ɗiɗo poɗɗi gara équipe aji gonɗo guitta an Allah hokkuma oɗo coupe ɗum tagui garalam addiyam ɗo weltade sababu ɗum ɗo addiyam ɗo quoi jour final holno gurɗa affaire o mais jour final vraiment metti mais andi hen ɓe ɗeftaɗo quoi wallahi par ce que hol jour goto mbiɗa laade jamma koydirimi sénégal gande gueye mo rari pénalty quoi mi ndeha pénalty o nde ko wa Maroc reti ɗum quoi gandumi noon match o nde hankkadi ko sénégal jeeyi ɗum wallahi oto coupe yeehiɗo ha département de Kanel ngol lawol kadi eɗen gandi naw ɗum ha ganno mais inchallah yahan ganno inchallah ngollo hayde so Allah jaaɓi o yahat kadi e dow weltarede sénégal naaɓe e dow fuutankoɓe kamɓe foof mi weltiniɓe min Jahariya mi weltiniɓe normal wallahi merci jarama a jarama kaw jajam Moussa Fati ko jeeɗa Soringo holko jeeyi sababu garagal ma ɗo en enquête kon koreji d' abord Kanel e Soringo ko gotum eyyi ko goto holko jeeyi sababu garagal ma ɗo bon ko mi welti rek bon c'est normal qu'on soutient les Lions parce qu'ils ont tout fait bon on va tout faire pour les satisfaire quoi c'est à cause de ça qu'on est venu ici quoi. Il se peut s'exprimer en soninké. Je sais que tu es soninké. Soninké. Voilà. Ok, mare mu soningo. Ori mana ni domani na kay ne ngutu ni chunji jusqu'à palais parce que gare kebe d'avoir vraiment il se o se wa kama mo sire. Bon ni match kebe agata bari mo mais vraiment il est hakenda bari. Donc o se o mo sire Allah garna keme be gaboni quoi. Hunguna Sénégal aligné. Hein? Hunguna Sénégal aligné. Sénégal aligné. Sénégal ene weli. Ok, merci. Ine yeto. Arif Diallo ko jeeɗa ko jeeɗa mayrande sax fo dek Bargny waaw holko tawi garagal maɗo hande ko jore ɗiɗi adde ɗon ɗo
a faami men waɗay support ha janngo kay inchallah a weltima mi weltima arante man dégg sama dégg daa soriwul nag yàgg na kontaan ñu andi fii de kontaan moo ñu andi fii waaw men salminima ha fof min salmini fof aje doy na nag merci jarama voilà donc bandiraɓe ha joni on ji eɗen ɗo e OMG donc yewiti e tertugal walla mbiyen jaɓɓugal barottedugal leydi Sénégal yimɓeɓe Sénégal naaɓe gummima e nokkuji kala ɗo ete lamorgo ngo Dakar hotɓe toon to Guédiawaye Pikine toon to Rufisque ha e banggueji goɗɗi to ɓuuri woɗɗude kamen kala hande ko heewi hen potitiɗo ɗo ganduɗa kañum woni tugal ma tan ko toon to ganduɗa kañum woni Padoua rond point mo Padoua ha yetti ɗo ɗo ganduɗa kañum woni to wiyete rond point mo MG donc ɗo ene jeeya e itinéraire mo ganduɗa ko ɗo woni ɗo barottedugal de poti rewde on jii mbefengu yimɓeɓe eɗen on jii mbefengu yimɓeɓe nena gara donc sukaɓe mawɓe rewɓe worɓe monen kala goto mabɓe fof nena ara gam wawde yiidude e ɓe ɓe ganduɗa kañum woni barottedugal leydi Sénégal oɗo saaha mo kalten mbiyen ɓooyata kamɓe ɓe ganduɗa kañumen goni barotɗe ɓe mbawa yettade ɗo yete ɗo ganduɗa kañum woni pont mo OMG ɗo ganduɗa kay ɗon jeeya e itinéraire mo ganduɗa aɓe puɗɗo rewde soɓe gaari ha ɗo ɗo pont mo OMG noon ko ɗon woni ɗoɓe jiɓudo less ɓe ndewa ɗon ɗo ganduɗa kañum woni e Castor ɓe jaltoya toon to école normale ko adi koɓe ƴetta corniche o gam yaɓande toon ɗo ganduɗa kañum woni e palais de la république yaade toon to galle lamorgo to yiidude e mawɗo leydi ndi woni hoorejo leydi ndi son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye en jii e ñalawma hanki o kanko mawɗo leydi ndi Bassirou Diomaye Diakhar Faye o yehino toon to Bowal Laaldiwoje ngal Dias toon to Diamniadio ɗo ete yiidude e ɓe ɓe ganduɗa ko jaɓɓade ɓe ɓe ganduɗa kañum woni barottedugal ɗe donc no oɗo saaha joni eɗen mbawi wide lawol ngol ko 2 voies wonno kono noon walla mbiyen ko 3 voies wonno 2 voies ɗi kam oɗo saaha joni koko baara hay goto wawa ɗo ɓennude sababude muɗum ko yimɓe arɓe tektade ɓe ɓe ganduɗa kañum woni barottedugal ɗe leydi Sénégal holno jiiɗo ni kala mo jiiɗon ɓe ne jogui drapeau ji ɓe ne jogui kuɓuji artificiel ɓe ne jogui ɗum ko wiyete ko les vuvuzela ɓe ne jogui jetti drapeau Sénégal e ñurtu men wutteji mominen kala hen kala noon fandar nde ko wodere yitde nde ko wodere gam arde wadde supporté des lions de la république des lions du Sénégal donc noon yimɓeɓe ñalawma hanki o ko ñalawma férié wonno hoorejo leydi ndi hokkirin ɗum hande kadi sa yi cikkata ni hande kadi ko ñalawma férié saabu ɗum mbefengu yimɓe ko woni ɗo ko ɗum woni banggue goɗɗo ko ɗum woni banggue goɗɗo donc noon yimɓeɓe e gari yimɓe gummima e nokkuji kala mawɓe suhaɓe rewɓe worɓe guila e joom auto ji ha e cornal uji on no nanirɗon ni moni foof tan ɗo jogui walla no joguiri gam hollirde weltare muɗum ndenen hollirde weltare muɗum no hannirta ni yeyete donc noon ko wiide on tan jokke rewidade mo ganduɗa kañum woni hayaw moɗon Pindi TV kala ko ganduɗa ene iwa ɗo e oɗo ñalawma mo ganduɗa koko yowiti e jaɓɓugal barottedugal e leydi Sénégal mamin jaltinan ɗum en direct so Allah lamɗo jaaɓi ɓoyata kamɓe ɓe ganduɗa kañumen goni barotɗe ɓe mbawa yettade ɗo ɗo ganduɗa kañum woni ɗo pont mo an walla mbiyen pont mo OMG ɓe mbawa tigui rigui yaɓande toon ɗo ganduɗa kañum woni Castor soɓe gummima ɗon ɗo Castor noon ɓe newa ɗon ɓe paya école normale ɓe mbawa ƴettoyde corniche o gam yaɓande toon to ganduɗa kañum woni galle lamorgo to woni to palais de la république e guila noon e yeeyoɓe ko wayno drapeau ji ko wayno gueɗe goɗɗe ganduɗa ko yaadi e couleur e kippo gueɗeji mo leydi Sénégal yimɓeɓe kala moni kala nen hen yiiten hoore muɗum holno jiiruton ngal ɗo diɗɗal ɓeɗo sukaɓe holliroɓe ko woni ko weltare mumen moni kala nena doga ene yaaha ene sumba ene sadio ene holno ko woni ko weltare muɗum nden ɗon weltade ganduɗa renni ɓesguji leydi Sénégal naaɓe guila hecci henki ha faade hande ko ɗon ɗon weltare woni e jokkude ko ɓoyata ko no mbiɗen ni ma barotɗede ndewɗo to ganduɗa kañum woni mbirtoɗo e ngolɗo bolol ngol gurɗa ko ngol woni ngol kucciɗon gam yaɓande toon to ganduɗa kañum woni to wiyete palais de la république mo leydi Sénégal joni joni min goppoɗo tan gonon e darde image en attendant ko eɗen jaaha toon to ganduɗa kañum woni balla en attendant ko ɓe ganduɗa kañum woni barotɗe ene ndewa ɗo so Allah lamɗo jaaɓi jokke darde image. Voilà donc no jiiɗon ambiance woni ha joni tan ko wiide on ɓe pandima kamɓe barottedugal leydi Sénégal ɗo ganduɗa kañum woni rond point mo OMG mo ganduɗa ko
yoga e point ngaji ɗi ganduɗa ko yowiti e on ɗon point mo ganduɗa ko itinéraire ɗo ballon teddugal leydi Sénégal ɗe jogori rewde ɗum koko yowiti e oɗo ganduɗa kañum woni ngal ɗo jaɓɓugal ngal ɗo tertugal ba Sénégal naaɓe rewɓe worɓe sukaɓe mawɓe kamen kala jalti oɗo saaha joni nanɗo gam tertade ɓeɓe ganduɗa kañumen goni ballon teddugal ɗe leydi Sénégal caggal ɗeɗon golle payɗi ɗe ganduɗa kay ɓe mbaɗi ɗum toon to leydi Maroc oɗo saaha no jirɗon ni kirjinali kam e buubali hani kelle wondude e ɓeɓe ganduɗa kañumen goni joomen motoji en munen kala nene tan ara ne holla weltare muɗum tigui rigui godi kala nene sumba ene sadio joguiɓe ɗum ko ganduɗa kañum woni drapeau leydi Sénégal hani e goɗɗum goɗɗe goɗɗe ganduɗa moni kala ko wawi ko weltorade nene ɗum weltoro kono noon ene teska ɗo ɗo ganduɗa kañum woni pont mo OMG nden ka keeri ka saabu ɗum ene mbawi wiide dendagal dadiɓe ɓe leydi Sénégal nene ɗo hede guila e ɓeɓe ganduɗa ko kañumen goni gendarmerie mo leydi Sénégal hani e police kam e ɓe woɓɓe ɓe ganduɗa kañumen goni tambiɓe nden ka kisal leydi Sénégal kamen kala haɓen ɗo ɗo ɓe ganduɗa kañumen goni dadiɓeɓe ɓeɓe ganduɗa kañumen goni ɓorniɓe ɗum ganduɗa kañum woni teniji mumen e woɗɓe civil e woɗɓe fofoof en nen ɗo eɗen mbawi wiide sur les deux sens e ɗiɗo deux voies mo ganduɗa kañum woni autoroute o eɗen mbawi wiide joni yaaha gara o koko dari sababude muɗum noon ko baroɗɗe ɓe pandima ɗo wona ɗo abine tolni ɗon ɗo wiyete école mo Mariama Niass donc noon wadde dans un moment à l'autre ɓeɓe jetto no jiiɗon ni tan kelle kirjinali kam e ganduɗa kañum woni e sukaɓeɓe moni kala nena holla weltare muɗum tigui rigui no hannirta niyede gam hollirde weltare muɗum e ndeɗo weltare ganduɗa mbaɗot teddugal e leydi Sénégal mbaɗani ɗum ɓesguji leydi Sénégal to caméra to woni toon ko Fati Yayi en jii donc ɓe natti woɗɗude on bis mo ganduɗa kañum woni ɗon ɗo baroɗɗe goni so tawi maɓe jetti ma en mbaw yiideɓe kono noon ko adi ɗum noon en ƴetti yimɓeɓe ummiɓe e nokkuji certuɗi ummiɓe toon to Tambacounda ummiɓe ɗo e lamol ngo Dakar ummiɓe toon to diwan mo Matam kamen foof gaari gam jaɓɓade donc noon so tawi on nani oɗo zéro phare oɗo mo ganduɗa kañum woni la police tan on pamat tigui rigui wadde noon kamɓe baroɗe ɓe jettima walla mbiyen ɓe natti woɗɗude donc noon befengu yimɓe nene ɓappito toon to ganduɗa kañum woni to pont o gam jippitade less yaɓande ɗon ɗo ganduɗa kañum woni ɗoɓe jogori ɗo sellirde gam faali toon to Castor rewɗon faya toon to ganduɗa kañum woni école normale yaɓana to to ganduɗa kañumen goni to kañum woni toon to corniche ha yetto toon to palais de la république on jii yimɓeɓe façon ɓornugal kala moni kala nene ɓorni ɓe hen ko robboji ketti ɓe hen ko doketaji ɓe hen mbaɗi ko wutteji moni kala tan dal façon no wawi hollirde weltare muɗum nene ɗum hollira jomen motoji en nana ngappe e motoji mumen ene ndirna ene doga ene cumma ene cadio ene kolla weltare mumen jomen goɗɗum kadi nana kolla ko woni ko weltare mumen nana cumma ene cadio ene kolla ko woni ko weltare muɗum donc noon ko wiide on tan jokke rewindade ayaw moɗon Pindi TV mamin kollira noon kala ko ganduɗa nana jogori iwde ɗo e oɗo ñalawma mo ganduɗa ko yowiti e ñalawma jaɓɓugal ñalawma tertugal mbaɗo teddugal ɗe leydi Sénégal hande kala ɗo tourna jeyata ko verte zone rouge version rouge wondude e maillot équipe nationale mo leydi Sénégal ɗum noon wadde hollirta tan ko Sénégal naɓe foof nena Paris Sénégal naɓe foof nena goni neɗɗo goto Sénégal naɓe foof nena ndendi miijo Sénégal naɓe foof nena nonni anniya Sénégal naɓe foof nena mbaɗi ɓerɗe mumen ɓerde wotere gam bon cause oɗon noon ko hollum woni oɗo kippo gendijo mo leydi Sénégal moni kala eno waɗiri manam e ñantugal muɗum moni kala e sifa mbaadi no hollirta e weltare muɗum ñalawma hanki o en mbino ko ñalawma férié wonno lelɗa galle ma nande gollotoɓe e laamu hande kayne sa yi ñalawma o cikkirani ko ñalawma férié saabu ɗum yimɓeɓe moni kala ari tigui rigui hollirde weltare muɗum surtout noon ko ɓuura hen ko teskede ɗo hede e ganduɗa kañum woni rond point walla mbiyen pont mo an ko sukahu ngu saabu ɗum eɗen gandi sukaɓe leydi Sénégal naɓe ko sukaɓe yiɗɓe fugu koyguel sukaɓe yiɗɓe bal wadde noon kamɓene aussi haɓene gara hollirde weltare mabɓe tigui rigui no hannirta jomen motoji yaroɓe koyɗe hani e joguiɓe ɗen ko wiyete ko paɗe ponoje waɗoɓe rulle ɗen kamɓe kala haɓene ɗo hete moni kala nena ari hollirde weltare muɗum tigui rigui no hannirta ni hete no yimɓe gummori e nokkuji ɗi certuɗi guila e yeeyoɓe ɗum ko ganduɗa kañum woni drapeau ji ha yeeyoɓe gueɗe goɗɗe e kamɓen foof tan
ngari fottidde ɗo ganduɗa kañum woni pont mo an ngam wawde tigui rigui hollirde weltare mumen e oɗo ñalawma ganduɗa ko ñalawma baroɗe teddugal e leydi Sénégal ko ñalawma wonande kay 19 million ɓesguji leydi Sénégal naaɓe ganduɗa oɗo saaha joni moni kala nena hollira weltare muɗum no hannirta ni yete donc noon hande a wawa andude gonɗo hooli on a wawa andude gonɗo hooli on moni kala foof moni kala nena hollira weltare muɗum saabu ɗum sa ƴeewi yimɓe gummoto banggueji kala yimɓe moni foof ara wiya ya hokku ɗum micro ne haala ɗum on hollir tan ko gol foof ene yiiɗi ene jogui envie on ndenɗon weltare nde ganduɗa kañum woni ko jogui wawa wadde exprimer weltare muɗum tigui rigui beele yimɓeɓe mbawa hebde hen kañum aussi weltare mumen donc moni kala no jiiruɗon ni moni kala arat moni kala ne ara ne hollira weltare muɗum ene sumba ene sadio ne hollira ko woni ko weltare muɗum ɗum ɗo hollir tan wadde ko Sénégal ko ɗum ɗo goto Sénégal ko mbiyata ko hoore wotere haygor wawa feccude ɗum koye ɗiɗi wadde noon ndenɗon hoore wotere nde haygor wawa feccude koye ɗiɗi wonde en etoto jiɓɓade less en jiɓɓoto less etoɗen ƴettude goto e mabɓe en jiɓɓoto less etoɗen ƴettude goto e mabɓe kawar gay hay so tawi a nanani pular woddan ko wonde ko beddiɗa hen hay sinno ko konguɗi ɗiɗi indema Babacar holɗo gomiɗa Tivaouane huccide caméra o kalda e dendagal Sénégal naaɓe oɗo saaha joni nene kuccire ma holko jii sababu garagal ma ɗo hen mais ar waɗugol avant tout d'abord mi salmini fof d'abord ko addi men ɗo ko waɗugol supporté waɗugol teede jour ji ɗi quoi waɗugol teede jour ji voilà jaɓɓade jour ji ɗi tellement que on est fier de mais ne weltima e mabɓe quoi nini dal affaire o dal mais mi weltima no feewi jour final holno gurɗa gueɗe ɗe non final o ba sona weltare rek final o ba sona weltare rek mi weltima no feewi mais juste que caɓatoɓe fanno sabotude affaire o quoi mais finalement grâce à Allah mi heeɓi ndam quoi donc la justice divine holliri fof billahi holliri fof voilà donc on jiiya donc ɗo en no mbiruɗen ni tan a wawa andude moni on goni holi on saabu ɗum yimɓe fof ndendi ko cause goto cause o woni holɗum arde wadde supporté des lions du Sénégal arde aussi jaɓɓade ɓeɓe ganduɗa kañum woni baroɗe teddugal ɗe leydi Sénégal ummiɓe e nokkuji kala rewɓe worɓe sukaɓe mawɓe yay boy a argay mi anda so tawi en nana Pulaar walla tawi nanɗa ko Jolfe mbaɗɗa aɗa selli hujjude caméra o kalda e Sénégal laaɓe bisimilla waaw man la yaay lion yi waaw ñoom ñëpp samay njaboot lan macha allah damay ñaan ndam li yal na leen jig macha allah yal na leen ndam li jig amiin foo jógee foo jógee waaw maa ngi jógee golf waaw on nani kanko aussi ummi ko ha toon to golf to Guédiawaye o wari ngam wawde tawtorede walla mbiyen tawtorede ngal ɗo jaɓɓugal ngal ganduɗa baroɗe teddugal ɗe leydi Sénégal nene jaɓɓe no mbiruɗen ni ɓoyata ɓe jetto mbe fewgu yimɓe nene fuɗɗo arde ngam yettade yimɓe nene ɓattito jomen moto ji en jii ɓeɓe ganduɗa kañumen gon tambiɓe ko yowiti ndenka e kisal kamen guilnane ha joni nena gara e mbaɗa ha garta ɗum o hollirtama wadde ko kamɓe ganduɗa kañum woni baroɗe ɗe ɓe natti woɗɗude comme ko ɓe natti woɗɗude noon wadde ɓoyata kaw maɗa indema ça va bien jakarlo caméra mo o kuccita e caméra o calmina yeɓoɓe ɓe e holno mbiyataɗa to gomiɗa waa di santate rek di santate baax a baax di ñaan lii mu sax fi lool di doon benn yàlla dool saxal dooleel ñu ci barke Sëñ Tuubaa kontaan nañ trop nag wax dëgg yàlla kontaan nañ trop mais Sadio Mané nag bu mu bàyyi de mi ngi fi ci kii ba ci kanam bu mu bàyyi de on nani donc o wi Sadio Mané woto op Sadio Mané o hedduɗo ha ɓooya par ce que Sénégal naaɓe ne cohli Sadio Mané donc noon wadde Sadio Mané yo wonɗo ha ɓooya kaw maɗa assalamu aleykum inno yettode Souleymane Diallo to gumiɗa men o imari Colobane holko ji sababu garagal ma ɗo en bon weltare tan andi kam ɗo support akkirgol jour ji ɗi quoi weltare mbeɗa welti ha mi wawata haalde donc je suis très content dama content ba mënuma wax Sénégal momo ko jaral quoi franchement dama content Sénégal ca kaw ca kanam merci beaucoup Souleymane donc noon wadde o faadi o waɗnam jume ƴettinakam fuulo ƴettinam fuulo mboɗo andi joni ɓe latti woɗɗude joni ɓe jetto e kamɓe ganduɗa kañum woni baroɗe teddugal leydi Sénégal ɗum ko yowiti e ngal ɗo teftugal ngal ganduɗa ɓeɓe ganduɗa kañum woni baroɗe teddugal e leydi Sénégal nene ɗum ɗo tefte ɗo ɗo ganduɗa kañum woni e nder booli lamorgo ngo Dakar kono noon actuellement mbiyen oɗo saaha joni eɗen tawe ɗo ɗo ganduɗa kañum woni rond point mo OMG ne gandi ko rond point mo ganduɗa hoorema laabi certuɗi fewde e nder lamorgo ngo ɗum jeeyi sababu ɗo ene jeeya e on itinéraire mo ganduɗa kañum goni
baroɗede ene jogori rewɗo ɗum ko caggal nde ɓe gummi toon to ganduɗa kañum woni toon to rond point mo Padois donc ɗo ɓe mbawa rewɗo gam rewde rond point mo MG yaɓande toon to ganduɗa kañum woni école normale ha yaaha toon to ganduɗa kañum woni corniche o wawa rewɗon yaaha toon to palais de la république toon to galle lamol goto Sénégal naɓɓe e mbaɗi kufdidinde rewɓe worɓe sukaɓe mawɓe moni kala ummima e nokku certuɗo gam arɗo joni alano maten sowona min dokkupitode ambiance seeɗe mbawen wadde soufflé seeɗe garten taw baroɗe ɗe jettima. voilà donc hono no mbiruɗen ni donc noon dendagal Sénégal naaɓe rewɓe worɓe sukaɓe mawɓe fof en jalti gam ruttude teddugal joguiɓe mayoji joguiɓe goɗɗum bracelet ji hani e ko nandi hen fof en gaari yeeso ɓeɓe ganduɗa kañumen goni renoɓe woni les forces de défense et de sécurité mo leydi Sénégal no mbiruɗen joni ni saabu ɗum gonɗen koye intersection oɗo intersection ko ɗo ɓe poti tournude gam faade toon to centre ville saabu ɗum noon ko ɗum tahi imiteji sababu cortége o ari ha ɗo ɗeeɓi darade seeɗe kono noon wona keɗen darti ɓe goni koye wadde les derniers réglages pour wawde wadde pointé wawde wadde orienté e gueɗe ɗe ɓe mbawa huccande toon to ganduɗa kañum woni toon to centre ville to ganduɗa kañum woni to Castor ɓe jawɗon ɓe jaltoroya toon to wiyete école normale ha gam yaɓande to ganduɗa kañum woni corniche faade toon to palais de la république Sénégal naɓe e mbaɗi kufdidi ndi sukaɓe mawɓe rewɓe e worɓe moni kala talani ñamdu talani yardu goto foof ari ko yiidude e on mo ganduɗa kañum woni idole muɗum walla yiidude on mo ganduɗa kañum woni mbarodi ndi fofirta e mbaɗo teddugal ɗe leydi Sénégal musidɓe on jii oɗo saaha moni kala ne daari darde muɗum fayidinde moni kala aussi nana semba ine holla fayidagal muɗum timmugal ene holla aussi darde muɗum timmude gam ko yowiti e oɗo ñalawma pattamlamo ñalawma mo ganduɗa ko ñalawma taarih caggal nde baroɗɗe mbaɗi gueɗe payodinde toon to leydi Maroc kaaɓi ɗum ko wiyete ko injustice ha leydi Sénégal wawi hebde nguɗo polgu ganduɗa ko polgu fayodingu polgu ngu wona tan polgu wonande leydi Sénégal ala ko polgu wonande aduna o kala saabu ɗum e oɗo ñalawma eɗen gandi wona Sénégal tan yiyanno wala on jii couperi ndi walla ni bis o kanko woni ko jiyaton ɗo ni e écran o donc won jimo kanko bis o ɓoyata o tolno walla mi o yetto ɗo derden ɗo gueɗɗe koko ɗewi darade seeɗe kono noon gueɗe ɗe koko ɗeɓi darade ɗon seeɗe donc holno jiruɗon ni ayawo ngo no jiruɗon ni e image o baroɗe ɗe tolnima ɗo daariɗen ɗo ganduɗa kañum woni rond point walla mbiyen pont mo OMG haɓena gara gam yaɓande toon to centre ville toon to Dakar e wondude e escorte mo ganduɗa ko escorte pattamlamo les forces de défense et de sécurité police nationale gendarmerie e dendagal corps d'armée kamɓe en kala haɓen ɗo gam wadde sécurisé oɗo foule immense mo ganduɗa ko yimɓe ummiɓe e nokkuji ɗi certuɗi ummiɓe e banggueji certuɗi e nder lamorgo ngo Dakar gam wawde arde yiidude e ɓeɓe ganduɗa ko waɗɓe ko hani woɗɓe ɗo hani woɗɓe ɗum no ɗum haniri ɗum ko saabi oɗo saaha joni on jii foule on jii bis o nani bis kibbo gendijo mo leydi Sénégal nani voilà donc jamareɓe nani ko ɓe mbaɗi ko foti ɓe mbaɗi ko hani mbaɗɗum ɗo ɗum foti haade ɗo mbaɗɗum ɗo ɗum foti waɗede ɗo wadde noon on jii Sénégal naɓe e mbaadi kuftidi ndi jalti gam ruttudeɓe ngal ɗon teddugal payodingal ngal ganduɗa ɓe mbaɗi ɗum bis des champions d'Afrique bis kibbo gendijo mo leydi Sénégal bis kibbo national mo leydi Sénégal haɓeni ɓe jettima ɗo ɗo ganduɗa kañum woni rond point mo OMG ɗo kam ala ko mbawɗa waɗɗo ko keɓɓa fof tan aƴa ko ɓamɗa fof ko manam ko keɓɓa fof ko ɗum woni ko ɓamata caggal e keweni yimɓeɓe caggal oɗo foule immense mo ganduɗa yimɓeɓe gummima nokkuji ceertuɗi gam arde ɗoyete voilà donc on aperçoit ɓeɓe ganduɗa kañumen goni baɗoɗe tendugal le leydi Sénégal voilà couperi ndi nani couperi ndi nani ko ɗum ɗo woni ko
leyɗele nogas e nayyi gonno e pottodirde e nder balɗe capanɗe tati e nder lewru Allah waɗi ko leydi Sénégal wattini ɗum nawde on ɗon ararayi Mori Diaw voilà on jii Mori Diaw l'enfant chéri voilà so jii Moussa Niakhaté Mori Diaw et l'ensemble le staff l'équipe nationale mo leydi Sénégal a haɓeni voilà les joueurs les champions d'Afrique les joueurs l'équipe nationale mo leydi Sénégal a Gana Gueye voilà on dit donc on dit la foule ko noon tigi tedduɓe hettiɓe heeɗiɓe darama Yawo Pindi TV on jii guila subaka eɗen ɗo e ganduɗa kañum woni rond point mo OMG gam ko yewiti e tertugal barotte teddugal leydi Sénégal guilnane ha joni ɗen ɗo baroɗe ko ɓoyani ko ɓe birtima ɗo ganduɗa kañum woni intersection mo pont OMG gam yaɓade toon to Castor faade toon to centre ville ha toon to ganduɗa kañum woni galle lamorgo to woni toon to palais de la république yimɓeɓe noon guminoma e nokkuji certuɗi gam arde e yiidude ɓe ganduɗa kañum woni barotte teddugal ɗe leydi Sénégal e caggal ɗeɗo golle payodin ɗe ganduɗa ɓe gollima ɗum ko noon kadi en jetti en jarni dendagal ɓen ɓe ganduɗa kañumen goni wattuɓe hakkillaji mumen e Yawo moɗon Pindi TV ko hokko ɗum aadi tan e saaha goɗɗo ɗo yeeso haalde nde ko musidɗo Djiby Dieng toon to caméra to woni toon ko bani meɗen debbo Faty Ndiaye aadi meɗen ko saaha goɗɗo événement ji goɗɗi soko weeli gueno Allah jarama on jarama.